Needi. Ɗo needi daña hay dara wasaaka. Woni baasaaɗo ko ɓiɗɗo mo nehaaka. Joom needi ko jiɗaa ɗum hutaaka. Ndeke neɗɗo way kono ngesa ni, so lewaa, hay caractère mum sohlaaka. Hanki ɓiɗɗo ko ngalu ngu feccaa, nehannooɓe hanki ne moƴƴunoo ngaynaa, kono hannde ɓiɗɗo ko jeyi mo renndaa. Ina ndarndarta e mbeddaaji ellee ɓe njibinaa, ina pola e laabi ellee ɓe ndimdaa. Neɗɗo ene horsa tawa e sago mum woppaa, mo oppaa e sago mum, oon horsinaa. Mbele puccu waawaa yahde tawa laɓal ngal feŋanaaka, kono so puccu oppidaama e joomum haaccaa, jofnoyta joomum ko to anndaa. Ko ɗum waɗi e sago mum woppaa. Mo woppaa e sago mum oon de horsinaa. Ñaamdu bunaa kay ne riiwoo taw fiyaa, kono mbete taaroo taw bonnaa. Suko so nehaaka reenaa, kam wontoyta mawɗo janngo mo hormaa. Nde cukalon ndewon mboylaa kalfaa, boomi keewi boomi cooytaa, jibinɓe ɓurtii ɓe kumanaa, ŋakkeende heewi saabii mawɓe kormaa. Ƴeewee yaɓɓooɓe e leece paɗe ɓoortaa, needi mo ɗuftoo mo haanga, o nanngiree bannginte hay so o tonngaa. O hute o wona mo horsinaa, ɗo innde makko haalaa, ɗo jiidaa e ɗo jiidaa. Ɓe mbii mbele wonaa ko ɓii kaari, ngoppee ɗum duwanaa. Mo alaa needi yeloyto hay so jootaa. Ganndal ngal alaa needi ko galle mo ullaa. Leggal gila ne woni keccal so duuñcaa, suurkat haa royta taw naftoraa. Nehen ɓiɓɓe men mbele ɓe nafoo janngo taw ɓe mbaasaa. Gelongal Ba.